Bonjour chers internautes, merci de suivre la chaîne YouTube Ngory TV, la télévision des éleveurs, la première chaîne dans la zone sylvopastorale. Et n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour ne pas rater aux prochaines vidéos. Merci beaucoup. Ɗum ko cuusɗu kufɗu yo habruku ɗum adi ɗum ko joni ko ana keɗimi holo ko hesɗi hande e nder majji hande geɗe kewɗe ne tengti nder jayindeji men holngel hene gueɗel gotel ngel ɓurɗa teskade so wonna la fatwa ɗi gouverneur to Dakar tey hadde ko haɗa ena haɗa jokko aɗa habranno e wiidi journal enquête gouverneur Dakaru ɓayuni communiqué kaɗow propagande ɗo e 9 juillet Facebook oren TikTok oren e YouTube oren kono noon oɗo mernoɗo wonde préfet wi ɗum ko gollal préfet beele wana ko yeewi yiloto mbu source awi koko mbaɗat moɓodiral mumen sappo e jeeɗiɗi juin so jaɓi so jaɓani vox wi maître Moussa Diop waɗi fure wondude sofnude baɗi Khalifa Sall Pastef pur ko wana ko ɗum Lat Diop darni mouvement lo oppotouru Sonko ko woni ko koko woppurani Abou Abel Thiam piiɗu ko lulndiɗu piyow institution ngaji men jiɗɗu wattude place de la nation rébellion ko mbiɗa ko koko le quotidien wi ko Guy Marius Sagna jabotima Oumar Gueye pinoɗo wono robboleɓe jaggaɓe ko Macky e yimɓe mum goni robboleɓe e wiidi les économes dartinanoɗo nene garde à vue to section de recherche ma waɗi déféré ha e wiidi tribune Mam Thierno Birahima Mbacké e rima mawɗo leydi yo kañum meyi Sonko ndu kaldatay ɓesgu mum sabu Sénégal bo Walfo Quotidien wi biteɗo docteur Abdou Khadre Sanoho sociologue wi ko haɗat ɗum ko tuƴƴaday ɓalal yanide pré campagne de fuɗɗima kono e wiidi le quotidien Macky hayti jillu mum Kolda e Sédhiou ñande sappo e jeeɗiɗi e sappo e jeetati juin vox rutunimo condition ngaji ɗi Ukraine pawani Macky pour tonuji nawgas e ɗiɗi million bele gondi poruji mum goppe naate Afrique yeɓi mbi Russie yo dartina harenge Cheikh Mahi Niass de woni nge dartini mbo observatoire namnodiri ko dañi ko to Soudan bettani saba ko darnde nde Baye Niass darino e aduna khalifa goɗɗo e wiidi 24 heures ko Cheikh Mountakha mbo yoɗnani darnde nde lamungu produit ji endonaɓe sabu wona jagorɗo gueɗe caggal leydi wona présidence ambassadeur mabɓe gonɗo ɗo noddako ha wono goomu almuɓe wonɓe darnude collectif ngel ndiju umma islamique ngam ko yamri ko no sine sabu commerce hakkunde Inde e Sénégal kobreji mum milliard piccal capanɗi jeegom e joyi de dollar américaine en 2021-2022 ha e wiidi Dakar Times ay faggudu mbitendu gaz pétrole ena galna ay banque goto Sénégal 100% ɗo kalten Sénégal ne waɗi bankaji aranen naw gas e jeeɗiɗi te ko bankaji dañoɗi kala hitande milliard uji 4 euro secteur bancaire finance mbo wi nawgas e joyi e nder temedere activité ji mum économique jaltata kay pétrole firi ko aranen ɗi naftorto pétrole o e gaz o yejjitani noon bankaji e société ji d'assurance marocain ji nena ɓamto ɗo e Sénégal bankaji men dañani ɗum Maroc yanti hen société ji pétrole e gaz entreprise aji européenne e américaine liggirto tan ko bankaji mumen donc lamungu no foti tusde yimɓe men yiɗɓe wadde investir e secteur bancaire hadi jeeyugu pétrole e gaz o sabi hande entreprise aji e bankaji aranen tan cifundira contrat ji e ono pétrole e gaz le soleil arino addori Mohamed Bazoum Niger biide min ngana démocratie cosmétique donc ene waɗi gueɗe poɗɗe waɗede e nder Afrique francophone o wimo mi ƴettu relève o ngam wawnude e ko to Mali noon mbeɗe wonde kuugi fawaɗe ɗe Sénégal najo Boulez Éco wi koko dirtini balle pewnoɗe rendo Espagne ma ɓuru million d'euros tawama nder galli mum nawgas e ɗiɗi faux passeport sappo e jeegom livré
bancaire e illiɗi ngana gongo sappo e jeeɗiɗi carte de crédit portable uji jeenayi kono libération arino addori Serigne Assane Mbacké Telkom e wondiɓe mum yannoɓe ngel duuɓi sappo e jeegom sappo e jeeɗiɗi hollitɓe yeesa namnotoɓe ɓe mbaɗi ɗumen violé laaɓi kewɗi piiɗu ko biiteɗo sen dabri ɗum yiɗino safarade gambi kono ronki wurta tan kay worɓe tene andi moƴƴani no ñaago yaafuy ko wana ko ɗum tuumaɓe warngu bofa bayo to Ziguinchor ko hesɗi hen e wiidi Sud Quotidien altini hande René Capain Bassène e wondiɓe mum gandato janggo mumen ɗon Vox abri men Khalifa Sall ƴettotonoɗo Macky Sall jodimey mum pari e satu ƴettiɗo ɗum ga e Sénégal soka Mariama Ndiaye mbeɗu siftoro sisi mbo Ndiaye ƴettino hoti ha galle mumen ɓufti naati ndor suudu ɓorni comci mum soki bafal suddi fuɗɗi wiidi hay an ɗum noon mi haɗuɗo mi wasiyo ɗemgal gonɗa ko hakkude gaɓɓuli ñiiƴi e toni ngari ndendi pawi dow ma jettotoɗomo kono rentude inde radio télévision fulɓe international mi salmoni mi juri ko docteur Djibi Sow rokato mon oɗo revue de presse saforo médecine traditionnelle ko nendey fibrome kyste diabète tension hernie estomac hémorroïde ndero bowalo mankaɗo ngoragu cattiraɗo ɓesngu kala ñewu jettingu ɗum ma safru ɗum e ballal jomum docteur Djibi Sow non jooɗi ko kidira sero antenne tigo o saha noon no tawe Mauritanie wonandi jiɗɗu jokkodirdi e mum yo noddu 244 92 81 numéro ma caggal 223 70 85 72 47 bandira jehe tellon